Ɗam Allah, ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dande. Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende. Adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende. Ko yeewtere nde Laamtooro Sal Abdul Toksel waɗanta en kala aset. Taw ko e haalirde men Ɓamti Pulaagu Añam Yaroyaaɓe. Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende ne haalan ma ko faati e giɗgol. Ko faati e cehilaagal. Ko faati e enɗam. Ko faati e ngondiigu. Ko faati e giɗgol e kala nguurndam dewle men. Sifano ma yonta jawtuɗo, jeertin ma yonta garoowo. Ɗam Allah adii ɗam dende, woppaani hay dara e nguurndam. Aɗa waawi heɗtaade Ɗam Allah adii ɗam dende taw ko to bannge senngo YouTube, naata binnda Ɗam Allah adii ɗam dende, walla binnda Laamtooro Sal Abdul Toksel, keɓa Ɗam Allah adii ɗam dende. Kala ko faati e nguurndam mbiimi, heɗto Ɗam Allah adii ɗam dende. Ko ñande aset kala, taw koye radio men, radio Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, yeewtere men, yeewtere mooɗon, Ɗam Allah adii ɗam dende. Ɗam Allah adii ɗam dende noon, ko aan e miin e enen fof. Kettore yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dende, jooni fuɗɗo. Kettore yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dende, jooni fuɗɗo. En puɗɗoriima innde Geno, jom yurmeende huuɓtidinde winndere, tawi kadi ko jom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo naannu en heen. Hannde ko hoore biir, 26 lewru Mbooy woni tataɓuru, hitaande 2022. Tawi ko ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe e yeewtere men wiyeteende Ɗam Allah adii ɗam dende. Ene to karallaagal to, gorko mo Ndenndoori Kaaƴel, to ɓe Rega Jennga yeynoo. Oon woni Abbas Malal Abbas. Ene wallondira e Aissata Diallo, debbo ngenndi, fuɗɗi Bela, haalirde Añam. Debbo mo Ligiseyba Gorgol e Balle Waalalde to sagooji ɗi ndenndi to. Toon to leydi Italie ko Abdoul Wahabu Kane, kañum Balo Penda. Toon to Waalo Fenndo, Aminata Siré Basum, Basumel Balo Boolo, mo Seeno Paalel Añam Yeroyaaɓe. Tawi kadi mawɗo haalirde o ko Ibrahima Oumar Kane Katante Leñol mo Añam Yeroyaaɓe. Ene huufi haalirde nde hannde noon, giɗo mon gorko mo Ndulumaaji Demɓe Funeeɓe, Saare Hamme e Nammaadi Juugele Falo Salli, townde Tomborde. En calminii Ndulumaaji e kuuɓal Demɓe Funeeɓe, en mbiyi jam hiire mon. Tawi kadi koye yeewtere nde nginnirɗen Ɗam Allah adii ɗam dende, e fawaade e taro defte ɗe ngannduɗaa ko ɗe yontaaɓe leñol ngol mbinndi. Kala nde Joomiraaɗo o newnani en, ƴetten deftere, taren ɗum haa joofa. Ngonɗen noon koye deftere gorko mo Mboyo Waha, Abdullahi Al Jallo wi winndirooɓe daha kala e sahaa. Wadde mbiyen ko Hamme Amadou Ly. En mbiyamo yo Geno juutnu balɗe, moƴƴina battane, nde tawnoo nguurndam makko ko nafoore meere meere wonande leñol ngol. Tawi koye deftere makko wiyeteende Koyɗol Muumo. En mbaɗi, dañi heen jeewte jonɗe, kono haa jooni naatirten koye hello ngo ngannduɗaa ko 56. 8. Ko ɗoon naatirten yeewtere nde hannde. Hade men naatde noon e mbundi mbundi yeewtere nde, Salli Bokar Jubbol de, goram won ko wiyatnoo yurmeende Geno yo won e makko, kanko e maayɓe juulɓe. En njaafniima banndiraaɓe noddooɓe e ndee ɗoo yeewtere. Ene gasa taw ɓe kettaaki en toon to senngo haalirde Agnam, walla toon to Tokosel Radio, walla toon to Dental. Ɗum noon en ñaagiima ɓe yaafoyde bannge noddaali ɗi. So wonaa ɗum taƴat yeewtere nde. Mbiɗen ko Salli Bokar Jubbol, yurmeende Geno yo won e makko, kanko goram wiyatnoo aduna ko dem welnde, dem mettere. Wadde hade meɗen naatde mbundi mbundi yeewtere nde, en nduwanto banndiraaɓe meɗen yaaraaɓe. En nduwaniima giɗo men Mamoudou Mbo to Galoyaaɓe. En nduwiima ustaare denɗiiɓe ɗee ɗoo balɗe. En mbii yo Joomiraaɗo moƴƴe makko toon. Ko noon ne kadi en nduwiima, en nduwaniima Sawdata Taal e ustaare ngannduɗaa oɗo banndiraaɗo gorko e nder ñalawma he hannde. En nduwiima yo Joomiraaɗo moƴƴe makko. Kono tan goram haa jooni en nduwaniima giɗo meɗen Hawwa Sow, debbo mo Madina Gunaas e Cankare neene makko. En nduwaniima mo kaaɗtudi, kanko oɗo Hawwa Sow, nde tawnoo fulɓe ne mbiya, waawi anndude ñaw ma ko ñawnooɗo hono maggu. En mbii mo yo Joomiraaɗo lomto lomtinan, tawnoo Allah kañum gasaani. Eɗen nganndi so tawii neɗɗo yaaraama jinnaaɗo, yaaraama ko mawni sanne, sanne, sanne. Kono noon aduna ko noon wayi, ko jalna wayna. En nduwaniima mo kanko Hawwa Sow, waɗɗo sabaabu ko heewi e nguurndam, haa ngannduɗaa hoore maaɗa waɗi dental yiɗɓe Lamtooro Sall, kañum e Jeynaba Ba, taw ko ɓe meeɗaa yiindireede, mbaɗi gollal paayodinngal haa faayidaagal mawngal heɓaama heen. Yimɓe heewɓe nganndaama heen, nafoore heewde yalti heen, sabaabu o ko kamɓe. Ɗum noon Hawwa Sow, a duwanaama giɗo, a wiyaama kadi yo Joomiraaɗo lomto, lomtina, ya rabbal alamin. Ko noon tigi, haalirde Agnam Ɓamti Pulaagu, Agnam Yeroyaaɓe, en calminii haalirde nde fof e kuuɓal, hettotooɓe en toon to www.agnamtv.com, en mbii ɓe jam Allah hiire maɓɓe. Ko noon ne tolniiɓe en toon to Tokosel Radio haa toon to Weendu Jamme, mbiyen jam Allah hiire maɓɓe, en calminii ɓe kadi, en mbii ɓe kadi keɓti malaaki, en calminii ɗoon giɗo meɗen Haadu Moussa Ndiaye. Sikke alaa, waktu 21 pawɗo hojomaaji 54 joni ɗo e dongre Europe. Ko ɗiin waktuuji 20 pawɗi hojomaaji 54 joni toon to Farndalla Fuuta, en mbii ɓe jam Allah hiire maɓɓe haa toon to Madina Allah heeri. Wadde banndiraaɓe tedduɓe, so en ngartii e ndee ɗoo yeewtere, en, caggal nde calminɗen dente meɗen fof, dente WhatsApp ɗe ngannduɗaa ɗiɗo leppi jogori haaɗoyde, walla ngannduɗaa ndee ɗoo yeewtere yahata, en mbii ɓe kadi keɗki malaaki, coowten ɗo gootal e dente ɗe ngannduɗaa hoore maaɗa lefol ngol ne yettoyoo toon, woni tufnde ganndal gilli goonga. En calminii denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon, en mbii ɓe kadi keɗki malaaki e ndee ɗoo yeewtere. Calminen toon denndi meɗen Aminata Ñang, toon to Ndulmaaji Demɓe, walla mbiyen mo Aminata Dooru, mbiyen mo jam Allah hiire makko, o wiyaama keɗki malaaki. En ngariino e deftere nde, ɗo giɗaaɗo e takko ndeggondiri, takko tok takkoyel, walla takko toksel, eɓe njeewta, haa ɓe nani ngannduɗaa hoore maaɗa, oɗo heen daande beytoowo. Giɗaaɗo woni e wiyde noon, o, so tawii tan nanii nde ɗo daande oɗo beytoowo, tan kañum kam hakkille muɗum fof jiɓoto, tan goram takko heɓɓiti wi beytoowo o ko baam makko. E o wiya haali goonga noon, oɗo beytoowo mo weli daande no feewi, tan goram giɗaaɗo o ene kersuɗo ni, nde tawnoo anndaano ko baamum takkoyel tigi, giɗo makko o baamum woni ɗo, eɗen beyta. Ko ɗo tigi woni ɗo ngoppirnoɗen nde ɗo yeewtere. Takko tokosel goram yiɗi fuuynude gacce ɗe, ɗe gacce ɗe oɗo heen giɗaaɗo wondi ɗe woni e yanaade mo. O wii mo, kanko takko tokosel. O wii mo, laare, hankadi ne mi innirtaama giɗaaɗo. Min mi wiyataama hankadi ne giɗaaɗo. Aɗa anndi no mbiyatmaami? giɗaaɗo yiili hoore, woni wayno mbiyoowo alaa ni, mi anndaa. Takko heɓɓitii wii mo, mbiyan maami ko giɗel, sabu giɗaaɗo ko innde denndal. En calminii ɗo debbo mo Ŋawle e Ŋaaraango, wuro Penda Moussa Bukari Sarr, woni Mayram Sarr, debbo mo Ŋawle. En mbii mo jam Allah hiire makko haa toon to Ŋawle. Nde tawnoo so tawii en nanii giɗel walla giɗam walla giɗam min gooto tan, hakkille meɗen artata makko. Wadde mbiyen mo jam hiire makko haa toon to Ŋawle e Ŋaaraango. Sikke alaa, o wii mbiyan maami ko giɗel, noon mbiyan maami. Etee miin njiɗmi ko heeranaade ma. Goonga noon. Sabu so tawii o wii mo giɗaaɗo walla e ko nanndi heen, ene wayno nde ɗon innde ko innde renndaande. Kanko noon o yiɗi ko wiyde mo innde welnde, kadi taw kanko heerori nde ɗon innde, kanko Takko. Eey. Sukaaɓe ɓe njali, njokki yaadu mumen feewde galle Tako Yelel. E nder o galle jaajɗo, jeewɗo, ko debbo gooto ɓe tawi ɗoon. Takko Tokosel e koɗo mum pooɗani debbo o. O wii, "Neene, hannde a tampii dey, salmin oɗo henna ko sehilam." Kanko Takko Tokosel o wii noon. O wiyetee ko Giɗel. Ɗo ko giɗaaɗo, ko Jah o yettetee. Giɗaaɗo ko Jah o yettetee. Tigi. Goram o heɓɓitii o wii, "Ndeysaan, o dey ko ɓinngel baabam. O dey ko ɓinngel baaba maaɗa. Tako Yelam. Aan dey a yettii, a yiitii bannde." Giɗaaɗo weltii noon. Kono o anndi wonaa kanko tan heerorii Takoyel. Giɗaaɗo e Takko naatoyi nder suudu Takoyel to. O wii, "Aan dey," o jaafoɗon. Giɗaaɗo e Takko naatoyi nder suudu. O wii mo, "Aan de ndeke neene ma wiyata ma ko Takoyel." O wii, "Aan ndeke neene ma wiyan ma ko Takoyel." Kanko giɗaaɗo o woni wiide noon Takko. O wii, "Aan ndeke neene ma wiyan ma ko Takoyel. Jara boom. Mi waawaa ɓurde neene maaɗa yiɗde ma. Alaa, mi waawaa ɗum. Ɗaamnotaako. Aɗa waawi yiɗde neɗɗo. Gilli ɗi heen no mawna e maaɗa no feewi. Gilli ɗi njaran ma fof fof." Nde tawnoo en mbiino won abbiiɓe gilli haa ɗeɓi sonngeede, won ngannduɗaa juuɓe beeli haa ɗeɓi yoolaade, won taccuɓe maaje haa jarani ɗumen lummbaade. Ɗum fof sabu gilli goram. Kono noon ko njiɗɗa neɗɗo fof ko yummum ɓuri. Tigi. O wii, "Jara boom, ko neene ma ni, mi waawaa ɓurde neene ma yiɗde ma." O heɓɓiri giɗaaɗo, o wii, "Giɗaaɗo, sa wiyaani mi Takko dey, mi wontaa takkaade ma. Sa wiyaani mi Takko, mi wontaa takkaade e maaɗa." Giɗaaɗo e Takko naatoyi, "Sa wiyaani mi Takko, jaafoɗon de, mi wontaa takkaade e ma." Suka debbo o soomi e oon fartaŋŋe ɓattii Giɗel. E ngol ɗoon konngol, o soomi heen, o ɓattii mo kanko e ngannduɗaa hoore maaɗa Giɗel. O yiɗnoo ko ɓattaade Yaya, walla giɗaaɗo, o heɓinoo ɓattorii ɗum kadi. Ɓe njali, ɓe njokki yeewtere maɓɓe. Giɗaaɗo ina loggoo, ene laggoo gite mum e ɓale suudu ndu. O wii, "Takoyel, aan kam, holi oɗo soldaat gonɗo e ngal ɗo henna natal?" Takoyel heɓɓitii mo, wii mo, o wii, "Ay beytoowo mo mbirtinoɗen ɗa to o, ina yeloo, ko oon woni ɗoon." Goram, aduna. O wii, "Ko oon woni ɗoon, o to beytoowo mo mbirtinoɗen to ene yeloo, ko kañum woni ɗo e ngal ɗo natal." Goram Tano heɓɓiti. Giɗaaɗo heɓɓiti. Wii, "Ijjam, baaba ma meeɗi wonde soldaat ndeke?" O wii, "Aha, baabam ko gorko nanaaɗo wonnoo. E ko haalani mi, galle o ko welma kaala wonnoo." O loowanno yimɓe haa o watta rufde kanko galle o. Bammbaaɗo e bammbaaɗo, bammbaaɗo e baabaaɗo fof ko ɗo heen nde ngannduɗaa hoore maaɗa pooɗondiranno jooɗorde. E no Allah waɗata, fitina gooto bannooɗo ɗo e bannge, ɗo e ɗo, ɓe nannga, ɓe nawa, ɓe ngoni toon ko juuti, ɓe ngoppa. Nde o arti, yo, nde o arti kanko baabam, yo Allah yaafo mi ko mi fotaano haalde, o tawi gorgol am nawaama, ko oon ni inniraami. Ɗo de ko haala mawka. Ɗo ko haala mawka. O wi ko oon ni inniraami. Giɗel deƴƴi ko juuti, nde fuɗɗi ɓeydude heen huunde. O wi mo, miin, neene am wiyetee kadi ko Takko. Aɗa anndi kam seerndi daartol am e ngol maa ngol tan? Ko aan, baaba ma ine wuuri, miin baabam wuuraani. Haala ɗum ɗo. O wi aan, baaba ma ine wuuri, kono miin baabam wuuraani. Ɗo ɓe njeewtata ɗo tan, haa salminaango taƴi haala maɓɓe kadi. Salminaandu taƴi haala maɓɓe, o wi, njehen calmondiren e baabam, mi hollondira on kanko Takko. O wi noon giɗaaɗo. O wi, njehen calmondiren e baabam, mi hollondira on. Yaya jogii korsa mawɗo e oɗo suka mo yiyatnoo heen sahaaji. So tawii o arii galle mumen yelaade, kanko oɗo heen Yaya, so arii galle maɓɓe yelaade, suka o ko kañum heewnoo addande mo sadak. Kono ina dartotonoo ko juuti ngam hettaade beyti makko. O wi kanko Yaya, ɓikkon am, tinno-ɗee, aduna dey wayi kono tuuba piyoowo buuba ni, walla tuuba piyoowo mburu ni. Hannde ranwat tan, janngo furɗa. Minen nguurndam amen hankadi ne gasii, heddii tan ko e mon, ko e amen, ko heddii tan ko emin ndoɓindoo e nder nguurndam mon. O wi heddii tan ko emin ndoɓindoo e nder nguurndam mon. Mbattondiree noon hakkillaaji, sabu hakkille ko jawdi. Mbandi tuuba, tiinno-ɗee ko on joomiraaɓe enɗam. Enɗam noon, so tawii ñawii gite, wonaa garɗo fof safra. So tawii enɗam ñawii gite, wonaa garɗo fof safra. Minen, ɗo min ndewi ɗo e nguurndam, jannginii min aduna ko horde, aduna ko horde loonde, alanaa gooto. Etee, aduna wonaa jinne, kono ne nañña. Wallaahi ko goonga. Aduna wonaa jinne, kono ne nañña. E kaa ɗo haala siftinii en hitaande 2021, toon to Añam Goɗo wonno. Ene wonno lewru joyɓuru hitaande 2021, toon to Añam Goɗo. Allahu akbar. Aduna. Yo Joomiraaɗo yurmo yaaɓe ɓe ngartata. En calminii ɗo neene meɗen Daɓɓel Ka. En calminii haa toon to Kobbiɗo. Njokken, njaafoɗon banndiraaɓe. Tawno haala ka memi en no feewi. Aduna ko horde loonde, alanaa gooto. Etee aduna wonaa jinne, kono ne nañña. Baabiraaɗo kaaloowo o ko baaba maɓɓe kamɓe ɗiɗo fof. Kono anndaa. Kamɓe sukaaɓe ɓe, ko kamɓe njiidi baaba, kono kadi ɓe nganndaa. Haa ɗo, ko Allah tan anndi, ko kamɓe ɗiɗo njiidi baaba gooto, ɓee ɗoo sukaaɓe ɗiɗo ɗi yiɗondiri. Koro. Ɓe njehi haa ɓe ndutti nder suudu. Baaba Yaaya ina aynoo pulereeje e binndanɗe aduna, kanko Baaba Yaaya o. Giɗaaɗo janngi ko heewi e binndanɗe mawɗo o. O etiima seŋondirde ɗum e ciimtol takkoyel. Ɓe mbisiri ɗum enɗam. Giɗel ɓeydi weltaade. Ñalnde nde wayno no tonngaande e hojomaaji daɓɓi ɗo Giɗel ɗo. Gilli cattuɗi puɗi hakkunde maɓɓe. Hankadi ni, Giɗel way kono kurniiɗo ni, walla kuurniiɗo ni to galle Takoyel en. Kanko Giɗel, o wayno kuurniiɗo ni to galle Takoyel en. En mbaawaa waasde wiyde kuurniiɗo, sabu ko yiɗde addata mo ɗoon, kono kadi ko deenoowo Takoyel, no kiwoowo waɗata ngesa ni, kanko ne ko noon woni e waɗde Takoyel makko. Kanko ne ko noon o woni e waɗde Takoyel makko, ko kuurniiɗo. Kikiiɗe aljuma e lewru korse. Naange nge, caggal nde ñalli e ñaajal mum gaadoraangal, fuɗɗiima fooɗtude caafe mum. Caafe ɗe nduttiima e batu mumen mbattindiingu e kala ñalawma. Fof wonti mbuuɗu mboɗeewu ngu mbeelu mum yeeɓotoo so tawii fiyii e maayo. Hono no mbuuɗu naange ngu weldata ni to wiiwo, ellee hankadi ni ko nge fellinnge soltaade ngam yanoyde to mbirniindi. E nge jogori kadi leloyaade, kono toon nge yuppoyta, ko toon nge yuppoyta. Ko toon nge yuppoyta, njaafoɗon de, ko toon nge yuppoyta, ko nge roktinoo e ñalawma he. E ŋoral geej ngal, Takoyel e Giɗel puɗɗiima sumbande, ngannduɗaa, guurti, sahaa guurti. E nder jeewte maɓɓe lugge, ɓe ndenndi ceenal ngal e maɓɓe. Jooni noon, o wi, "Bolol, mi wiima a waawaa haɗde sukuñaagu woodde. A heɗiima suka o, ko haalannoo ko hanki, nde wullintenoo nde. O haali innde nannguɗo mo o, etee yimɓe fof keɓtinii on, keɓtinii daande mum. On nde wullintenoo nde, haali innde nannguɗo, on nde wullintenoo nde, haali innde nanngunooɗo ɗum, no mbiyri heen sukuñaaɓe, haali nanngunooɓe ɗum, haa wone haalde, haa yimɓe fof keɓtini daande o. Ɗon ko haala mawka de. O haali innde nanngunooɗo mo o, etee yimɓe ɓe fof keɓtini daande mum. Mbiya aan cukuñaagal woodaani. O hebbiri, o wi, mbele ine aamnoo neɗɗo naata e nder neɗɗo? Mbele kadi a yii mo nde o yaltata nde, nde o yaltata e makko nde, a yiiri ɗum gite maaɗa? Tawde aan ko gite ñaawirta. O hebbiri, o wi, ii, mbele wonaa ko aan wiinoo, ko yitere yiyata, ko yitere yiyata ko e ko woodi ko ina seerti sanne. Aan kay, a jooki hoore ma. O hebbiri, o wi mo, "Alaa jaaga." Ɗo noon ko bolol e jaaga kaaldata ɗo. O heɓɓiti wi mo, "Alaa jaaga. Wondi ko aan wiino ñaawirta ko gite maaɗa. Ko aan wiino noon. Eyi, ko aan wiino ñaawirta ko gite ma. Ko ɗum waɗi mi wiide ma mbela yii mo, tawde ñaawirta aan ko gite maaɗa, ko jiiɗe maaɗa ñaawirta. Ɗum addi naamndal ngal. Ko wonaa ɗum ko, mbele nde o naati e oɗo henna suko, won ko ñaami toon, won ko ñaami toon, walla won ko oon hatti e terɗe mum. Naamnde luggi de. Walla ɓe njiyii omo ɓeydoo henna haw foti e yimɓe ɗiɗo, kanko naatnooɗo mo ñaamo o, walla naatanooɗo o. Ɓe njiyii e makko ɗee ɗon maale fof, walla alaa? Naamnde ɓutte. Naamndal so soomi yeddude, ene heewi tekkude seeɗa. Ɗee ɗon naamnde wonnoo ɗe coomi jeddi, eɗe tekki seeɗa. O wi, mbela a yii ɗum ɗon, tan omo ɓuttide tan haw waatin tan yimɓe ɗiɗo ni. A yii ɗum? O wi, "Miin mi wonaa sukuña, saka mbeɗa annda ɗum. Nganndumi tan ko tawɗaa ko a waawaa ɗum ittude." Eey. O jaabii mo ɗum ɗon, kanko jaabi. O wi, "Nganndumi tan aan, ko tawɗaa ko a waawaa ɗum ittude." O wi, "Laare, hetto mi haalan ma. Ɗum ko seyɗaane ƴettata innde gooto yimɓe tuumeteeɓe ɓe, ƴetta sawtu mumen, fof mumen ƴetta. Ko ɗum waɗi, so tawii o haali tan, o naatata ko e sawtu ngannduɗaa oɗon tuumeteeɗo. Kala nde o haali, ko e sawta tuumeteeɗo o, o wonata e naatde. Ko ɗum waɗi yimɓe ɓe mbiya ko kaari haalata ɗo wona takkoore." O wi, "Hay aan e hoore ma, so tawii a ƴeewtindiima, a tawat kala wuro tuumetee heen tan ko arani en walla miskineeɓe ɓurɓe waasde, walla heen sahaaji ni tawa ko nawliigu rewɓe e nder dukooji mumen ngam telɓinde nawliraaɗo walla nawliraaɗo mumen, ngadda heen kaa ɗoon haala. Ko ɓuri heewde dey, nawliraaɗo tuumaaɗo o ko kañum ɓuri yonteede, ko ɓuri heen heewde. A teskaaki ɗum?" O wi noon. O heɓɓiti, jaaga heɓɓiti wi, "Jooni kay, bolol seyɗaane tuumeteeɗo o waɗde. So tawii en mbelaama, inniren mo sukuña, walla mbiyen mo holɗum? Sabu aɗa anndi ko woodaani kam innetaake. Aɗa anndi ko woodaani rokketaake innde." Anndi ɗoon ɗeɓi haawnaade seeɗa. Won wiyooɓe cukuñaagal woodaani. Won wiyooɓe cukuñaagal woodaani, kono kadi so a ƴeewtindiima, huunde ko yimɓe fof njoganii innde, ko huunde haawninde. Sabu ɗemɗe ɗe kam, ɗe ngannduɗen ɗe, walla ɗe naneten seeɗa ɗe, kanje fof eɗen njoganii sukuña innde. Jooni noon ko woodaani kam, holno yimɓe fof kadi mbaawirta joganaade ɗum innde? Ɗum ɗo ko laamndal mawngal. Eey. Eey. O wii, o wii mo, so tawii ɗum woodaani, innetaake, yimɓe fof njogotanaaka ɗum innde. O wii etee Farayse, Arab, Engele, Wolof, Seereer e ɗemɗe aduna ɗe fof ina njoganii ɗum innde. Ko heɓtii to, ko heɓtii ko cille hanki. Hoto wii aɗa haɗa min innirde ɗum ko sukuña. O heɓɓiti o wii mo, mbiimi jaaga. Kanko bolol o heɓɓiti o wii, mbiimi jaaga, fooftinam. Ko aan ɓuri anndude sinno sukuña wonno, so tawii naatii dunguru, wonaa e cile, ngel ɗo henno pooñ ngel fayata. Tawa ine woppi ɗo henno ɓurɓe fayde. Ii, ne haawnii de. Etee aɗa sikki sukuña ine ummoo haa Gurel Galo Caajo ara haa ɗo henna e Dunguru jamma, jamma gooto, yalta joftoya. E sukuñe de ne yaawi teppere kam. O wi min de so tawi ɗum ɗo, so tawi, o wi min de so mi wonno sukuña, ko to galle laamɗo njahanmi. Aha, sinno mi wonno sukuña, ko to galle laamɗo fof njahanmi. Sehilaaɓe ɓe njali, tokki e mbolo. E on sahaa, tawi kadi ko giɗaaɗo e takkoyel njehi gila naange nge suwa tawo soƴaade. Sahaa keewɗo oljo oljo e nder Dunguru. Ceene ɗe henna ina ɓawla, ene ɓawla. Yimɓe ɓe nguleeki yaltini cuuɗi mumen. E yimɓe ɓe nguleeki yaltini cuuɗi mumen, asamaan o henna telliima, o ɓeydiima henna jiimtude e Dunguru. Duule ɗe ine mbanngo elle baɗooje sorsor soppo jolo. Elle baɗooje sorsor soppo jolo. Tigi en calmini mawni meɗen Kardian Ndiaye toon to Waalo Fendu, en mbimo kadi tekki malaki ma en ngarte makko, so jeyɗo ñaawi. Jarama koye yewtere he, nde gasni taw koye yewtere he, kono en mbawata tigi rigi humpitade, kono tan en calminimo ha toon to Waalo Fendu, en mbimo kadi ketki malaki. Bandiraɓe, min jokken. Eyyi, o wi elle henna woni koye ɗeɗo henna ganduɗa duule ɗe ngoni koye wadde soppo jolo. Jafo ɗum de, wonko haljinta en tan to bangge haalirde ɗo. En calmini tan bandiraɓe seegiɓe toon ɓe, nde ɓe mbawata tan wallude en, nde tawno koye yewtere gonɗen. Ɗum noon en calminiɓe tan. Ma en garte mabɓe so jeeyiɗo ñaawi. Kadi wona yewtere nde ganduɗa kadi ma en guddi ɓoggol muɗum ngam noddede. Ɗum noon en ñaguimaɓe yafuya tan ha gaynen so jeeyiɗo ñaawi. En mbiɓe kadi ketki malaki. Jokken. O wi, duule ɗe henna ille baɗoje sorsor e soppo jolo ɗo ɗe mbaɗata e dow. Ɗo ɗe mbaɗata e dow kammu ɗo ganduɗa henna eɗe jaaha eɗe garta, ɗum woni mataw soppo jolo no kewɗen wirude. Won wiɓe soppo jolo noon ko hakkude, no ndiyam ɗam waddata e leydi ni, ɗum ko joomen ganden kerri ɗum. Kono en le ko noon ɓe mbiri en, soppo jolo ko no ndiyam ɗam waddata e so tawi nangue fiwima e ndiyam, ndiyam ɗam runto, mi anda waɗa, wayano sa ɗum ɗo ni kadi cuurki ni faata dow e gueɗe bayɗe hono noon. Ɗum wonno ɓe ciforino en kamɓe anduɓe ɓe ko ɗum woni soppo jolo. Ndeke noon gandal ene walla en. On jarama anduɓe. Jokke. O wi eɗe mbaɗa soppo jolo e dow kammu. Kammu o muurat lewru ndu hen sahaji, ndu ɓoccito hen sahaji kadi. Ceene ɗe njalba. Giɗaɗo e takoyel mum ɓami bolol leegal dow. Ko dow ɓe iwroyi jeere pelep pelep. Pelep pelep ko jeereyel kewngel dille e pelɓondiral. Ko ma ɓe paandi galle takoyel en nde giɗaɗo fuɗɗi hollidde takko ko jiɗɗo yaade guurti. Takoyel waɗi paaf darti. No giɗaɗo ni. Kabaru makko o yuwi takoyel e ɓernde. Ɓe deƴƴi ko juuti, ɓe kaalani. Deƴƴere nde noon juuti no feewi. Giɗaɗo ine tuufo bile e nder hakkille mum. Mbele ine rullina feere nde ine huttira ngal giyal ɓernde juwngal takko. Kamɓe ɗiɗo fof noon goram. Kamɓe ɗiɗo fof noon, goram feeñi e jeese maɓɓe sunaare. Anndu ɗo, hadis fulɓe wi, yeeso wonaa leeter, kono ne janngo. Ɓe ndutti kadi ɓe mbi, yeeso wonaa kaso, kono kala cokaaɗo heen ene anndi. Pulaar ne weli sanne. Ɗeeɗo pulareeje, won ko ɗe kaalata, so ɗe kaali tan, a faamat tigi rigi ko haalaa ko holko woni. Taade kay ka paamoowo. Wadde, feeñi e jeese maɓɓe nde tawnoo yeeso wonaa leeter, kono ne janngo. Giɗaaɗo woni e sammidde tooke sunaare cukalel ngel. O wi, njiɗmi ko so tawii mi yehii e ngol ɗo henna laawol gurel Galo Caajo en, mi haalana jinnaaɓe am ko mi jiɗɗo ƴamde ma. So mi yahaali, mi waawaa safrude ndeen uure wonde e fittaandu am. E oon fannu, ko neenam tan waawi wonde doktoor am. Yeeso Takko noon fuɗɗi jalbude e leergol lampaaji boli dunguru. O wayno jiɗɗo moosde ni, kono kadi o miiji ñabbu yeeweende cabbiiɗo mo o hakke lebbi tati. Goram, en mbino yeeweende hay so warata, ene foñña, ete faynata. En calmini Hammadi Gelaaji Ba, haa toon to Madina Gunaas walla haa toon to leydi Espagne. En calmini mo. Ma en ngarte makko Seydi Ba, en mbimo kadi jam Allah hiire makko haa toon to leydi Espagne. O wi, yeeso takoyel ngo ngannduɗaa hoore maaɗa fuɗɗiima jalbude leergol lampaaji boli dunguru. O wayno jiɗɗo moosde ni, kono kadi o miiji ñabbu yeeweende sabbiingu mo e ɗiɗo lebbi tati. Takoyel woni e ñuumbaade. O wi, korse, morso, joku. Woni juin, juillet, août. No won heen nganndirta. O wi, sukaaɓe ɓe linngodiri walla nanngondiri haa naati e nder galle takoyel en. Neene Tawfa jaɓɓoriiɓe njanooru. O wi'i ɓe, onon dey baaba Yaaya foti tan ko humde dewgal mon, humde dewgal hakkunde mon. Cukalon ngon ndaarondiri. Nde tawnoo ɗum kam, eɓe njiɗi ɗum nande, kamɓe ɗiɗo fof goram, eɓe njiɗi nande ɗiɗon yanooji payɗi e maɓɓe. Eɓe njiɗi ɗum nande ko rewi. Cukalon kon ndaarondiri, giɗel ine miijoo mbele neeniraaɗo o alaa ko heɓindii e yeewtere maɓɓe neene, naane. Giɗaaɗo wayniima, joftoyii. Jamma o juutde, Takko nanngi ɗum ko e newre. Ɓernde nde ine fiɓa, ine fiɓta. Ɓernde nde metta e miijo yeeweende. Nde weltoo e miijo ƴamal giɗaaɗo. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗo e miijo ngo, ɗo ɓernde nde weltotoo tan, ngannduɗaa hoore maaɗa e miijo ƴamal giɗaaɗo. Enen ne ko ɗoon tan, ma taw ɓaareten nde ɗo yeewtere, haa ñande wonde so jeyɗo o ñaawi. Sikke alaa, yeewtere aroore, en nganndaa no wayata. Hawra, so tawii hawre koorka kam, eɗen nganndi jaajaaɓe ko ñaagi en mbaawa heɗaade yeewtere nde koorka. So tawii tan ngannduɗaa hoore maaɗa koye koorka hawrata, hoore biraroore, yo en tawe. So tawii en tawaama hawre e koorka noon, ene wayno yeewtere nde ma en dartin ɗum so jeyɗo ñaawi. So Joomiraaɗo o muñanii en haa koorka maayi kadi, e ngaan saanga njokken. Tigi. So Joomiraaɗo o muñanii en, njokken, eɗen mbiya tan kadi yo Joomiraaɗo o tawnu en, yo tawnu en koorka ka, ko adii kala ñaagoɗen Joomiraaɗo o nde o tawnata en koorka aroowo ka. Ñaagoɗen Joomiraaɗo o kadi nde o rokkata en cellal, o rokka en kadi ko ngannduɗaa so koorka ka arii kadi, taw kadi eɗen njoganii ɗum hattan e kala kala e banngeeji ɗi fof. Eɗen ñaagoo kadi Joomiraaɗo kadi nde kaltata kaliiɓe, nde tawnoo kaltaade no wayi welde ni ko kalaade daɗi ɗum. Eɗen nganndi koye lewru koorka fayaa, te ko lewru koorka kadi hawrundu e bone tati. Bone tati noon ko bone corona, bone ngannduɗaa hoore maaɗa guerre, bone fof fof hawri kadi hawra e lewru koorka, ɓeydoroo ko muusde. Ɗum noon, banndiraaɓe, en ñaagiima Joomiraaɗo o nde addata ngannduɗaa hoore maaɗa yaajeende sara ɗum ngannduɗaa e winndere he, newnana hoorooɓe ɓe no koordi, newnana ngannduɗaa hoore maaɗa kala kala. Waɗannooɓe ɓe kadi, yo Joomiraaɗo o kadi wallu ɓe, rokka ɓe kadi ko ɓe mbaɗi, rokka ɓe no ɓe mbaɗiri, kadi ngannduɗaa loowa e ɓerɗe maɓɓe he kadi njurum, ɓeydana ɓe haa heewa ngam waawde rokkude ɓeen ngannduɗaa yowitiiɓe e maɓɓe so tawii oɗon sahaa heedi. Nde tawnoo so sahaa o heedi goram, hakkillaaji ɗi fof, gooto fof ma hakkille muɗum rutto e oon baɗanannooɗo ɗum so nduɗo lewru dariima, hakkille mum arta e oɗon. Ngannden kadi, kala nde miijo duƴƴi e maaɗa, wonto ngo wirtii hono ma, nde ngo duƴƴoyi e maaɗa. Wadde so ngo duƴƴiima e maaɗa tan, no ngo duƴƴori e ma fof, ardin hakkille maaɗa. E ngo duƴƴo e ma, ngo taw ma a alaa hay dara, kono ardin hakkille ma, nganndaa ko njaabiɗaa, nganndaa ko kaalɗaa, nganndaa no mbaɗirɗaa. So ngo duƴƴiima e ma kadi, hay so aɗa jogii, ardin hakkille ma, mbele aɗa renndina heen, aɗa fecca heen heewɓe, waasa wonde e gooto. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, yo Joomiraaɗo o rokku en kadi taweede ko arata, taw eɗen celli, rokka en kadi no koorduɗen nduɗo lewru, taw eɗen celli, eɗen cellira, rokka en ngannduɗaa hoore maaɗa kadi ko koorirɗen ndu. Nde tawnoo koorka fof e welde, ɗaminaare ko woni e koorka he, moƴƴere wonde e koorka he. Kono noon goram, sahaaji miijoɗaa kadi ko so koorka ka arii no mbayata heen ni. Miijoɗaa koorka ka so arii ɗo ko tawan ma ɗo, faaɗeende wonde nde, saɗeende wonde nde, e hiiɗeende wonde hannde e winndere nde, ɓeydi tawti kadi ko woodnoo ko. Ɗum eɗen nganndi so tawii ɗiɗon miijooji fof so njanti e hoore gooto, haa sikke alaa, haamnoto, kono noon alaa ko ari duumaade, huunde fof ari ko yuurnaade. Eɗen nganndi kala ngannduɗaa hoore maaɗa ko ari no sifori fof koko ɓennata, no ɓenniri fof koko ɓennata. Welde e yurminaade, muusde e mettude, kala no sifori koko ɓennata. Wadde noon ko ɓennata so aree meɗen, en nganndan no njaggirɗen ɗum. So ɓenni, mbaasen ngannduɗaa hoore maaɗa dañde heen ko haamni seeɗa. Ngartinen hakkillaaji men e kala golle meɗen. Ɓeyden muñal e kala golle meɗen. Nde tawnoo muñal woni afo kala gollal, kala mo muñaani nimsoya caggal. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, haalirde Añam Ɓamtaare Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, to karallaagal to Abbas Madal Abbas, Aissata Diallo debbo ngenndi, Aminata Siré Basum, Abdoul Wahabou Kane, Kaniyel Banu Penda. Ene huufno haalirde nde, gorko mo Ndulmaaji Demɓe Funeeɓe, Saare Hamme e Nammaade Juugel e Falo Salli, townde Tomborde, ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnere jollugel buuli, mbula jali yari ƴeeŋi yaraani ƴeeŋi ƴeeŋde ŋormaali. Wadde en calminiiɓe, Demɓe e Funeeɓe, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yo Joomiraaɗo o tawnu en ko ara, taw eɗen celli, eɗen cellira. Amin. Jaaraama.